weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltaare tv takkusan yoni to ndulumaji dembe to ndulumaji funeɓe to wudduru to keeɗele to sadila to aali wuure to guijilono to ciloña to dabiya odeji to koɓɓillo to gudduɗe ko on takkusan juula ha to galle samasa to matam ha to galle ceerno aliou thiam to Wourossogui ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruuji men to leydi Mauritanie suka goto biyetenoɗo Adama Ba gollotonoɗo e nder central électrique goto to wuuro Ayouna kañuma wasi fittade mum taw ko goto e machine aji central yooɓi fittade makko woni ko wiyete accident de travail to leydi Sénégal ma en kaale jaltugol aduna député diaspora biyetenoɗo Hammadi Gandiaga to leydi Mali cuggel koygel mayga hoore jagorɗe leydi ndi o yonnani haydara e konnguri jagorgal e leydi Niger kalfinade ko fate caggal gueɗe caggal leydi sunno fade laamu leydi Mali to leydi Burkina Faso seeɗa woni 17 timmuɗo to Wagadugu laamorgo leydi ndi joddade e oɗo saaha joni e ardiɓe leydi ndi to leydi Benin ko garmi gara musɗo waɗi hakkude police ji e yimɓe église goto waɗi mayɓe jeetato taw hen ɗiɗo ko police ji to leydi Maroc laamu leydi Maroc ɓe kolliri tigui ko ñande jeeɗiɗi lewru février daratono ndu ko nden tigui ɓe udditta keeri mabɓe uddaɗi joni kene wona lebbi ɗiɗi tawa saabi ɗum ko bone coronavirus to leydi RD Congo capanɗe nayo e jeenayo neɗɗo ñawama ñawore wargo ɓe tuma noon ko jeeyede e wargo yimɓe ɗiɗo taw ko des experts des nations unis kabaruuji men jolam jaɓeri ma jaa ha to Corée du Nord ha to émirat arabe uni bisimilla mone kirki hotodirte joni jañoɗen. maître Adama Balde ko gendiyanke ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Balde ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seeɗantagal mum ha timmi baɗaɗo reconi mondialement maître Adama Balde ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol maître Adama Balde ina yawrani ɓen asoɓe kanŋe e joguiɓe gollotoɓe asoɓe kanŋe ronkuɓe yitade koye mumen maître Adama Balde ina wiya ɓen awoɓe aynaɓe e remoɓe wonɓe wuurɓe nder ladde kala ronkuɓe yitade koye mumen waɗ feere jokkodira e makko joni haaju men kumto maître Adama Balde ene yawrani ɓen ɓe hakkillaji men bifta ɓe seeɗineji bakride koye mumen wonduɓe worɓe ladde walla wonduɓe debbo seyɗani e ɓen yanoɓe borogal sattoraɓe dewle jokkodire maître Adama Balde joni jiituɗa hoore maɗa maître Adama Balde ko consultant maître Adama Balde ko assistant international joguiɗo caɗele hakkude mum e gollorgal mum joguiɗo caɗele hakkude mum e joom suudu mum joguiɗo caɗele hakkude mum e joom galle mum e an joguiɗo caɗele hakkude ma e ɓesgu maɗa jokkodire maître Adama Balde joni roftinma e lawol maître Adama Balde caggal nde waɗi tour du monde o waɗi tour du Sénégal e oɗo saaha joni mo tawe to Mbacké to leegal biyetegal Mbacké Dembo waɗanidiral baali so tawi ari ha yettima ɗon sa waɗi 33 976 12 00 ko numéro bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 walla kadi mbaɗa 79 949 73 83 aɗa wawi kadi wadde 77 454 27 09 ko numéro uji makko so maître Adama Balde sa yiiɗi yiidemo to banggue nete ɓosoje woni to YouTube sa waɗi maître Adama Balde jinggaɗen Fuladu ma yi toon nate makko ɓosoje golle paydude no fewi ɗe o golloto maître Adama Balde ko laaɓɗo reedu malaɗo woni gendiyanke biyo yimɓe kala saaha yo nattoye fina tawa mumen dutto e gande mumen maître Adama Balde ko jiɗɗo pulagu jiɗɗo dental caliɗo yaware maître Adama Balde mbadden danɗo faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie
jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo capanɗe tati lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulaar ɗo e sawta he ko musidɗo mon silmon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah habaruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie hono noon mbirno gardidi habaruji men Somalek ko société kalkuɓam woni société électricité e nder leydi Mauritanie eɓe tawi e sunare mawde no feewi caggal kay wasde ɓe aduna goto e sagataɓe taw ko suka tokoso gollotonoɗo e goto e central mabɓe woni central mo ayyuna on suka noon basɗo fittade mum o wiyeteno ko Adama Bam hollirama noon ɓe kolliri noon koye ko wiyete accident de travail koye saaha tigui o wonno e entretien machine aji ko hen o wasi fittadu makko hollirama noon e oɗo saaha joni noon hollirama tigui Somaleka kolliri hen sunare mumen mawde no feewi ɓe ƴetti kadi sete timmuɗo woni délégation ɓe nelli toon wadde losgoji tigui ha ɗum labta ceer ko ande kay holko saabi mayde nde Somalek kadi holliri wonde ma ƴettu ko fate guenays makko kala en charge ɓe mbaw kadi wadde losgoji jaaji ɓe ƴetta kadi mesure aji goɗɗi de sécurité beele accident ji goɗɗi mbaɗi ni enen mbasa wattude eɗen mbiya tan kanko suka jaltuɗo aduna o yo Allah yurmomo yaafomo harnamo aljanna en dunima jinnaɓe makko kala jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema dunima jinnaɓe makko kala e dendagal sehilaɓe makko ɓe o gollotono kala eɗen mbiya yo Allah yurmomo yaafomo yo Allah lomto lomtina allahumma amina ha joni ko leydi Mauritanie ketoɗen Mouhamed Wula Mawlouda ko député ko landa lunda kanko kadi ardi landa wiyete ka IFP o holliri noon wonde kay peeje laamu ngu ƴetti falade ko fate ngabbugol cogguji e nder leydi he woni tigui muntingol prix ji o holliri ɗen peeje haydara ala ko nafi saabu haɗani kala ñalawma cogguji ha tengti gueɗe ñamateɗe ɓurɗe hade jinede e kala ñalawma cogguji ɗi ne ɓeydo mumtude no feewi e nder leydi hen kanko Wula Mawlud noon o waɗi erago faade laamu ngu ha tengte hoorejo leydi ndi nde ɓe ƴettata peeje taw ko peeje cellude tidde no feewi gam handade ko fate ngabbugol prix ji o holliri noon ha e oɗo saaha joni hay Mauritanie naji goto anda holko saabi ɗiɗo prix ji e kala saaha ene ngabba tawa kadi ko ngabbugol kulɓinigol no feewi saabu ne teska ka finat ñalawma tawa hande ko yeyetano bus sappo wonti watti yeyede temedere ɗum noon holliri tigui so laamu ngu ƴettani taw ko peeje tiɗɗe falade ko fate ngabbugol prix ji yoɓe gandu to leydi ndi fayi ɗo wona to moƴƴi saabu e oɗo saaha joni ko heege kañum doki leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagorgal leydi ndi kalfinade ko fate Cellal ade jaɓɓima jaɓɓima ballal ko fate ñakko handade moroso coronavirus ballal ngal noon ko ngal ɗo ngal temedde nayyi e nogas e nayyi ujunere ne fayi temedde jeetati dose taw ko ñakko covid sappo e jeenayyi ko hinde Johnson ballal ngal noon ari koye hinde woni koye mbadi Covax e nder oɗon lo noon hen temedde capanɗe nayyi e nayyi ujunere dose ummori koto leydi Espagne walliti leydi Mauritanie temedere capanɗe jeetati ujunere ñakko heddigo ummi koto leydi Hollande kañum tigui barjiti leydi Mauritanie ɓe koliri kadi e oɗo saaha joni nder jokli leydi Mauritanie kala million e temetere nogas ɗiɗo ujunere neɗɗo puɗɗima ƴettude ñakku mumen taw ko ñakko adango so tawi noon ko ƴettuɓe ñakkoji mumen ɗiɗi kala ha gayni ñakkoji mumen e oɗo saaha joni ko temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi ujunere neɗɗo e nder jokli leydi Mauritanie kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Abdel Bahim Wula Ahmed Bouha ko joom ngaalu woni homme d'affaires Mauritanie najo komo jeeya tigui e ɓen taw ko jeynoɓe oɗon boñe biyetenoɗo NBM woni nouvelle banque de la Mauritanie ko nangganoɗo noon o nangganoɗo mo saaha guila kay e nder lewru mars 2021 o ittama e nder kasoji noon o yaltinama nder kasoji o waɗama transféré to cuuɗi cafride hôpital cardiologie mo Nouakchott hollirama tigui omo foti wadde opération taw ko opération cataratisme e wiide kay yimɓe famille makko ha joni kabaruuji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni Sidi Wulza Hafa ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui wonde seta hanki o nogas e jeenayyi siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko ujunnaji ɗiɗi e temedde jeegom e capantaro e yimɓe jeenayyi woni holkisanoɓe e nder waktuji nogas nayyi cakkiti ɗiɗi hen capanɗe jeetato e jeegomo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellano ɓe temedde joyyi e capanɗe jeenayyi e tato kefti cellal mumen hano hannirta ni kono jeenayyi e nder mabɓe kawriyala dialla ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen leydi Sénégal daddiɓe Sénégal naɓe taw
toppateɓe e nder leydi Gambi tawa ko yamirore catala bitengala CEDEAO ɓe pelɓodirino e robel ɓe hinde FDC woni robel Casamance naɓe waɗino tigui militaire uji ɗiɗi Sénégal naɓe wasnoɓe hen pittali mumen ñalawma aljuma ɓennuɗo hollirama tigui wonde bila mayɓe o ɓeydima saabu militaire goto e nder gaƴinoɓe hen kañumne wasi fittani mum on paami tigui bilan o yoɗo saaha joni ene yara e masɓe tato hollirama kadi guila janggo ngo waɗi militaire uji jeenayyi wondunoɓe mabɓe guila nden koko ronka yitede jiyaka nanaka koko ronka yitede woni ko wiite porté disparu woni majjuɓe melewa ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni suudu sarɗiyeji leydi Sénégal ene tawe sunare mawde no fewi jeltugol aduna député diaspora mabɓe taw ko jeeyaɗo e landa benna bokko yaka biyetenoɗo Hammadi Gadiaga ko aset hanki o yalti aduna Hammadi Gadiaga ko député Europe to banggue Europe de l'Ouest ha to Europe du Nord e Europe centre kala o wurno noon koto wuro witengo Anvers ene tawete nder leydi Belgique kabaru o noon tawi Macky Sall on kabaru jaltugol makko aduna tawi Macky Sall hoorejo leydi ndi koye jillu mum to keera lamor koye leydi Égypte guila toon to keer noon kanko hoorejo leydi ndi o holliri hen sunare makko mawde no fewi o duwnima dendagal ɓesgu duttiɗo o duwnima ɗum o duwnima kadi benna bokko yakar o duwnima diaspora leydi Sénégal kala o windi hello makko tutere kanko Macky Sall hoorejo leydi ndi guila to Égypte kay wonde kemmi kabaru o koto keera lamorgo leydi Égypte jaltugol aduna député benna bokko yakar diaspora hono Amadi ko Gandiaga to mo Belgique boɗo duwano noon famille makko e diaspora e ɓesgu leydi Sénégal kala e mbeɗa wiya tan yo Allah yurmomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate Cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗinoɓe kewade kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi ɓe andineɓe tigui bulletin de santé to moroso coronavirus o yarata e nder leydi he ɓe kolliri tigui nder waktuji nogas ene yiya cakkitiɗi ɗi ko ujunere e temedde jeetati capanɗe joyi neɗɗo kolkisana e nder hen noon hen capanɗe jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe covid 19 hen goto ko ka suivi goto ko ka importé woni ittude caggal leydi goto ka suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o capanɗe jeeɗiɗo e jeetato heddiɓe ɓe kala ko ka communautaire woni hay goto mumen anda to ƴetti rafi o e nder ɓe cellaɗo ɓe temedde ɗiɗi e capanɗe jeenayyi e jeetato kefti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji men jeenayyi no tampisanne ma balliteto fofa gon tawi to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fana ɓe kolliri kadi yimɓe tato kawre ladial e nder waktuji nogas ene yiya cakkitiɗi ɗi ɓe kolliri noon leydi Sénégal tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni dendagal winditiɓe doggol coronavirus ɓe jettima capanɗe jeetati e nayyi ujunere e temedde jeenayyi e capantato e yimɓe jeegomo hen capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeetato e goho keptino cellal mumen hano hannirta ni patino galleji men ujunere temedde jeenayyi capanɗe nayo e nayo ko ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe kolliɗi noon e ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe e nder jokdi leydi he kala taw ko tinaɓe wonduɓe mborosa coronavirus koɓe ujunnaje tato e yimɓe sappo ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen Hassoumi Massoudou ko ministre des affaires étrangères mo leydi Niger o suutino konnguɗi wasde yonnude kay ko fati dergirgol laamu woni coup d'état mo daddiɓe e gaddugol colonel Azimi Koïta mbaɗi e nder leydi Mali noon o wonno nden haalande noon ko ñande alkamisa ɓennuɗo o aljuma ɓennuɗo o noon Chougela Maïga kañumne ko hoore jagode leydi kañumne ko hoore jagode leydi Mali kañumne suuti konnguɗi jabtademo hollirde kay wonde ɓe beltaki haydara e ɗiɗon konnguɗi ɗe o suuti fatude e leydi Mali o holliri noon kanko Chougela Maïga wonde kay konnguɗi ɗi Hassoumi Massoudou e suuti ɗi kay fatiɗi fanude ɗum wadde conférence mum fuccide ɗin konnguɗi fadude e laamu leydi Sénégal leydi Mali e ɗo saaha joni ɗum noon way kono ƴettade walla yennude leydi ndi nin omo ero o noon nde artirta jabbere mum wawa tigui andude ko haali e to haaɗi ɗum noon oɗon noon biteɗo Massoumi Massoudou o wadduno conférence makko de presse alkamisa ɓennuɗo ɗo koye Jean-Yves Le Drian ko jagorgal leydi France kalfinaɗo gueɗe e caggal leydi ko nden tigui ɓe mbadduno konnguɗi conférence de presse kamɓe ɗiɗo kala noon ɓe cuutino konnguɗi wasde kay yonnude e oɗo saaha joni ardiɓe leydi transition leydi Mali saabu ɓe kolliri tigui e oɗo saaha joni pouvoir tawateɗo nder leydi Mali ko pouvoir moɓe mbiyata patriotisme fretali holliri tigui wonde ko hunde nde ɓe jonnani hay cetta kunal ha joni ko leydi Mali keddoɗen hen ha
ha to wiyete bakara ba gugu hollirama noon ñande alkamisa ɓennuɗo to laamu transition ngu mbaɗi ɓe mbaɗi inauguré toon ko wiyete escom woni kesso woni centre de santé centre de santé communautaire kesso pulla en woni tigui suudu safriɗi cuuɗi cafriɗi kesso pulla ɓe mbaɗi toon ewɗo saaha joni ɓe kolliri noon ardi cérémonie uddida gola on centre noon ko ministre de la santé et de développement social biteɗo madame Dieynatoum Sangaré centre o noon ene tawe tigui ene tawe hen e nder makko ene tawe hen kala équipement mo suudu safride kaya foti jogade ha kene wiye tigui ko première référence jaaru makko noon taw ko mahagol ngol mehol hollirama tigui ko temedde 2 millions ene fawi temedde jeetati capanɗe ko 205 millions 833 mille francs CFA tawi kadi ko mahagol ngol mehol so tawi noon ko équipement woni matériel tawteɗo nder makko jaaru mum on matériel ko soda ɓe kolori ko capanɗe 2 millions taw ko francs CFA ɗum woni jaaru matériel o centre o noon hollirama tigui fodde capanɗe jeegom ujunere neɗɗo tawateɓe nder nden fanle ma mbawa hutorademo hano hannitini kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Burkina Faso paɗen guila nogas e nayyi lewru janvier taandu ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ɗo gonɗen ɗum hollirama tigui militaire uji nder guitino laamu rokka marka Christian Kabouré e hollirama noon guila nden faade joni gurdama leydi ndi haydara ala ko wayli hen e leni ma cikka kudeta waɗano ka e nder leydi hen hay waylo goto ala ko teska hen so wona kay ko faati kay e couvre-feu baɗateɗo tuggi minuit ha yetti 4h du matin woni wenɗoga ko ɗum tan woni ko tina ko teska ñana e tijaji leydi ndi noon ɓe kolliri tigui wonde kay e oɗo saaha joni woni yidde mabɓe kamɓe kala ɓe meeɗi junggo gam yidde kay famodirde gollodirde e dadiɓe leydi ndi ɓe kolliri kadi yidde mabɓe kay ko hoto CEDEAO cotal CEDEAO hoto ƴettu miijo kay miijade ni ƴettude sanction ngaji fawde ɗum e nder leydi he ha joni ko leydi Burkina Faso paɗen caggal nde CEDEAO joɗino caggal nde seɗɗo joɗino taɓe kawri kamɓe kala noon eɓe jowa dendagal ko fati kay institution ngaji ɓe jowa hen leydi Burkina Faso hollirama e oɗo saaha joni ɓe cuuɓi tigui ko sete timmuɗo on sete noon guila aseta hankine tawe tigui e nder leydi e nder Ouagadougou lamorgo leydi ndi ñande alkamisa 3 lewru février kadi maɓe jooɗo kamɓe CEDEAO ɓe jooɗo batu to Accra lamorgo leydi Ghana taw ɓe jooɗon to ɗum ko leydi Burkina Faso sete nulaɗo noon to Ouagadougou noon hollirama tigui ko dadiɓe ɓe leydi Benin wondude ɓe leydi Ghana eɓe leydi Guinée Bissau eɓe leydi Libéria wondude ɓe Nigéria eɓe leydi Sénégal ko kañumen tigui kañumen nula toon e kamɓe kala noon ardide ɓe joddon noon e ɓeɗon taw ko derguiɗɓe laamu rokko marka Christian Kabouré ardi sete o noon ko biyeteɗo Francis Benzanem on ko commissaire paix et sécurité mo CEDEAO kanko kadi woni wondude chef d'état major leydi Ghana hono vice amiral biyeteɗo Set Amouama ko ɓeɗo tigui gardi oɗon sete ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mimi to leydi Burkina koto leydi Benin paɗen aseta hankino gas jeenaya lewru siilo hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi waɗino garmi gara hakkude policier ji e wiyeteɓe des actes taw ko jeeyaɓe église biteɗo église Azael ko sete kesso e oɗo saaha joni ko mbadi kesiri taw ko banggue diine isayankoɓe tawateɓe nder leydi Benin on garmi gara noon hollirama tigui ɗum waɗi ko nder waɗino yimɓe jeetata wasɓe hen pittali mumen e nder arrondissement mo Monkapa ko arrondissement Monkapa noon en tawe e nder wuuro witego Savalou noon en tawe to centre leydi ndi e nder jeetata wasɓe hen pittali mumen ɓe hen ɗiɗo ko policier ji pasteur église o noon e ɓuurɓe ɓattademo ɓeɗo saaha joni ko dogɓe ene donki yitede ɗen jiilaw cettugu no fewi hollirama noon policier ji ɗiɗi wasɓe hen pittali mumen ɓe mbaɗi ɗumen ko séquestré waɗi ɓe bifti ɗumen ɓe jaade mumen ɓe mbaɗi ɗum gueɗe kamtere no fewi haaɓe jooɓi hen pittali mabɓe hollirama noon pasteur o ko suka Benoît Tokos tawat kidi o wurno koto leydi Nigéria koto ɓoyani ko natti nder leydi he o wudi toon oɗon église koto leydi Maroc paɗen laamu leydi Maroc ɓe koliri tigui ɓoyata ɓe uddita keeri mabɓe ha laaɓa saabu ko à partir de 7 lewru février jeeɗiɗi lewru février darto ɗum ko nden tigui ɓe uddita keeri mabɓe ha laaɓa ɗum noon ko belamma mawde no fewi wonande kay ɓeeɗa commerçant ji e hoɓɓe jukkiɓe nder leydi he ha tengti noon e jooɗi o yaruɓe to banggue secteur tourisme en koliri hen weltare mum no
feewi kene wona joni noon lebbi ɗiɗi leydi Maroc ko handi keeri mum ha tiiɗi hay goto nadde e foof noon koye mbadi haɓade morosa coronavirus ɗum noon ko caggal nde moroso coronavirus kesso e mbadi omicron nde feñño e ndera windere guila nden noon koɓe uddunoɓe keeri mabɓe mbiɗen ko ñande jeeɗiɗi e lewru dartodu ɓe udditta keeri mabɓe ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto RD Congo paɗen woni république démocratique du Congo ñawore tumaɓe kaya wargo expert uji ɗiɗi taw koɓe Nations Unies en warnoɓe nder RD Congo ɓe mbarano noon ko guila 2017 ñawore nde gasi ha laaɓi aseta hanki o capanɗe nayo e jeena e nder mabɓe ñawama ñawore ɓargo yaadiɓe hollirama noon ardi ñawore nde ko biteɗo général Jean Paulin général Jean Paulin kañuma addi nde ɗon ñawore habaruji men jolam jaɓeri koto Corée du Nord paɗen Corée du Nord aynima missile mum ɓurɗo mawnude kay tuggi 2017 faari oɗo saaha joni mo pewni aleta hande o capantati lewru janvier ɓe ayni oɗon missile tuggi noon 2022 kole 2000 tuggi ko 2022 dari woni hitande gonɗen nde e nder nduɗo lewru woturu ɓe kolirama golɗo waɗi lawol jeeɗiɓi walla koɓe ayno missilaji e mbadi ƴewnil woni essayim Washington noon woni lamorgol dewlaji dentude Amérique koliri hen metti mumen no feewi ɓe koliri noon golɗo beddugol oɗo missile taw koye mbadi essayé ko missile on missile o ɓe koliri tigui ɗum ɗon ko provocation missile moɓe beddi noon ko missile balise mo hinde balistique intermédiaire koto émirat arabe uni udditena kabaruji men Isaac Herzog on ko hoorejo leydi Israël o waɗi jillu makko ko nguɗo kadi woni jillu makko arwanigu ko gardiɗo leydi Israël waɗa jillu mum to émirat arabe uni hollirama noon ma o joddo noon e biteɗo Mohammed Ben Zayed e ardiɓe émirat arabe uni kala o joddo mumen toon o hollirama kadi ene tijja e nder jillu he ma o joddo e communauté juive wurɓe e nder leydi he musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko Saydou Abou Bah ñalawma janggo ma en ketto musidɗo men sehil men Sar Ablaye Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo on